Assalamu aleykum, amis téléspectateurs, yeeɓiyankooɓe Pindi TV, tawateeɓe nder e boowal leydi kala. Min calmini gooto e mon ɗo waawi wonde no waawi wonirde. Caggal yettude Allah e juulde Nabi sallallahu alayhi wa sallam, en njetti jinnaaɓe men, en njetti halifa men diine, halifa men aada. En calmini ngannduɗaa kadi yeeɓiyankooɓe Pindi TV, ɓen ɓe ngannduɗaa kay ko aadi piɓondiri e haalirde nde ɗo, nde won noon ko aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Caggal yettude Allah, min ngarti ɗo ndon fiilande on deuxième numéro arwanire, walla mbiyen ɗiɗaɓere ngannduɗaa kay ko o arwanire ɗiɗaɓere ngannduɗaa kay ko émission mon biyeteeɗo Club 221, émission coftal ɓalli ɗo e haalirde mon Pindi TV. Ko yaafaade, ko adii fof min njaafno on, nde won noon gila njiiɗon premier numéro yaadude ngannduɗaa ko mawɗo men Sele Cuel Fall. Gila nden en ngartaani ɗo nden walla mbiyen fiilande nde ɗo yewtere. Hannde noon e baawɗe Allah en ngarti ɗo nde ɗo yewtere Club 221 e ngannduɗaa kay artude e joljole walla mbiyen holko ɓuri jojjude nde ngannduɗaa koye nder yontere nde. Yaadude ngannduɗaa ko gorko mo Dimat, o wiyetee ko Abbas Sarr, Yeri Maayo mo Yarande Deɓel, Mbathia Balamaaje. Kañum tigi njaaduɗen hannde e mbiyen hasard alaa, par ce que en ngarii haa takku ndiyam, ngadduɗen Yeri Maayo yo fiilan en coftal ɓalli. Aɗa anndi c'est quelque chose taw ɗo ngannduɗaa ko liɗɗi kadi nguurata heen ɗo quoi. Donc min calminii, min njuuriima. Abbas, ene wayno ngannduɗaa ko eɗen e éliminatoire mondial 2022. Kawgel potngel yuɓɓineede to ngannduɗaa ko leydi Qatar, ene wayno leydi men Sénégal ene e kebbungal, kono kadi ene tawee e oɗon groupe H. Groupe H o noon so wiyaama Sénégal, ene yaade e Togo, ene yaade e Namibie, ene yaade e Congo, ene wayno noon fartaŋŋe o waɗi nde ngannduɗaa Sénégal bismi Togo, to Sénégal yehi yolliima to Congo, ene wayno ɓe keɓi fartaŋŋe lappude Congo bituuji 3 e 1. Holko mbaawɗaa tonngande yimɓe e les deux journées ɗe ngannduɗaa éliminatoire mondial 2022? Merci, Moussa Oumar, mi salminiima, Moussa Niang. Mi salminiima, mi jaarniima, mi ñaagiima kadi Allah subhanahu wa taala. Vraiment, kala hettiyanke oɗo émission 222, 220, Club 221, ndo Allah waɗa ɗum une émission mo ngannduɗaa hoore ma ketteteeɗo e nder aduna fof. Par ce que passion Sénégal naaɓe ko sport. Sport, ouais. Eyyi. Surtout maintenant hannde, ɗo équipe Sénégal yarate ɗo, ko équipe mawɗo e nder aduna o. Individuellement, sa ƴeewi joueur uji jogiɗen ɗi, jogiɗen ko joueur uji ɗi ngannduɗaa hoore ma ko des joueurs de classe. De classe, ouais. Eyyi. E chaque club aji gonɗi e nder aduna ɗi, a yiyata club mawɗo gonɗo e nder aduna o, hannde mbo joueur Sénégal naaɓe alaa toon. Donc ɗum ɗon déjà ko fierté. Fierté goɗɗo woni Allah hoddiri, en njeehi élimination Coupe du Monde. Hannde en dañi deux journées ɗi ngannduɗaa hoore ma ko c'est des journées victorieux. Par ce que Sénégal so dañi fiide dañde toɓɓe jeegom, vraiment ɗum ko yettere Allah. Cinq buts quoi. Eyyi, cinq buts, toɓɓe jeegom, c'est-à-dire que 3 points par match quoi. Donc ɗum vraiment ko yettere Allah no feewi. Enen jogii yaakaar vraiment e oɗo rythme mo min jaggi, so ɓe continue heen, ma en mbaɗ qualifié, te men dañ ko jiɗɗen ko, c'est ça. Ko noon tigi, a arti ngannduɗaa koye toɓɓe jeegom, kono kay ko bituuji joyi ɗi ngannduɗaa kadi en loggi ɗum. Ɗum woni fartaŋŋe but gooto ngannduɗaa woni nananen ɗum hanki, ko ɗum ko hanki wonno e sur penalty nde ngannduɗaa ko Congo dañi penalty. Mbele hanki, ngannduɗaa no ndaruɗaa programme o ni, walla min no ndaruɗaa pottal ngal, alaa Sénégal huccondiri e Congo, ɗum ko ngannduɗaa ko match amical wonno, j'espère bien. Mais en keɓaano fartaŋŋe lappude Congo, dernière minute e temps additionnel, ko nden ngannduɗaa ko Cheikhou Kouyaté heɓi fartaŋŋe waɗde égalisé. Hanki en ngartidi e Congo, première mi-temps, mbaddi match nul, yehi haa ngannduɗaa deuxième mi-temps, ko ngannduɗaa ko 83e minute, nden Ismaïla Sarr heɓi fartaŋŋe luggude but goɗɗo. Ko waɗi Sadio Mané ene waɗa ngannduɗaa ko tripler le score sur penalty. E mbele ngannduɗaa ko oɗon système de jeu, walla mbiyen o ɗiɗon nouveauté ji, c'est que nde pottiten Congo, il y avait des joueurs, mais ngol ɗo y a d'autres joueurs. Mbele ngannduɗaa ko woylo woylo saaboto, walla ngannduɗaa ko en kala rythme ngannduɗaa lappude Congo? Eyyi, non, wona question en ngala rythme lappude Congo. C'est que des fois aussi équipe Sénégal ene yeebo seeɗa. Aɗa anndi min mbiyatmi y a pas une petite équipe. Eyyi, hannde y a pas une petite équipe. Kala nde aɗa waɗa face à une équipe, hollu ɗum ko mbawɗa ko. Sénégal des fois jogoto rythme ha yimɓe ɗumin yaha ɓooya saaya. Mais ngol laawol quand même vraiment enen jogii yaakaar peut-être eɓe ngari. Par ce que sa ƴeewi match o no yaari ni, e premier mi-temps o, ko c'est vrai que enen joginoo ballon ni. Eyyi, ballon ko e koyɗe men tan wonno. En mbaɗi ɓe dominé no haanirta ni. Kono nde yehi nde ha Congo waɗi égalisé, nde par penalty, te penalty o enen jagguɗen ko wona penalty. Ene waawi taw ko arbitre o tan wela, par ce que min mi ronki famde ni holno jirta, holno jaggirta ɗum ɗo, mbele ko penalty walla wona penalty. Par ce que waajo kañum tan diwi yane défenseur men. Simulation quoi, en fait. Simulation. Ni woni jooni, en dañi fartaŋŋe, kam Congo dañi fartaŋŋe hokkeede penalty, tiri, marki. Nde ɓe marki nde, juste e quelques minutes ɗin ɗon, nde ɓe ngarti nde, ɓe ngardi e ɗum ɗo maɓɓe fort, point fort maɓɓe. Eyyi, mais noon, Aliou Cissé aussi joué e match o. Ɗum woni rôle entraîneur. Par ce que changement ji ɗo waɗi, sa ƴeewi, Won ko joué no feewi, no feewi, no feewi e match o. Parce que 109 mbo artiri o, mbo addi o nattini ɗum. Vraiment ko ɓen aussi won ko mbaɗi débooster e match o no hannirta ni quoi. Ɗum saabi ni vraiment dañɗen action ngaji concrète ɗi dañɗen ɗi, Ismaïla Sarr waɗi marqué but mum ɗimmo. Troisième but o aussi sur penalty, Sadio Mané marqué ɗum. Te pourtant en dañi occasion ngaji goɗɗi taw jiɗani ɗum ɗon. E hay premier mi-temps sa ƴeewi, occasion ngaji dañɗen ɗi, enen mbawno markude ha ɓuura ɗo yeeso. Eyyi, mais ko sahaji aussi équipe o no jogo yeebaade seeɗa. Faiblesse. Eyyi, faiblesse seeɗa. Eyyi, ko noon tigi, Abbas Sarr, ɗo to jennirɗa ɗo, walla mbiyen to gaynirɗa ɗo, ko ɗon tigi jokkiranmi. Aɗa anndi Sénégal, ngannduɗaa ko jogori yilloyaade Namibie. Te Namibie ko leydi ndi ngannduɗaa ko CAF waɗani homologué stade uji mum. Poutine maɓɓe fof ɓe mbesmi ɗum ko Afrique du Sud. Donc nak ngannduɗaa ko Premier League walla mbiyen Angleterre, ngannduɗaa kay ko yaadani ɗum noon. Afrique du Sud ko jeeya e liste maɓɓe rouge. Ene wayno noon ngannduɗaa ko kala gummi toon wawa naatde Angleterre, walla hay so naati Angleterre watte ko quarantaine. Donc nak eɗen huula so tawi Sadio Mané wondude ngannduɗaa kay ko Edouard Mendy, Ismaïla Sarr, Cheikhou Kouyaté en, mbele haɓe mbawa jogaade ngannduɗaa ko fartaŋŋe jeyaade troisième journée paaɗo arde. Sikki ala, bon, voilà, ay, Mohamed Salah, Égypte, ɗum tagi ngannduɗaa ko Liverpool woppitani mo yaha o ngannduɗaa ko fetoyde Égypte. Sababu o Égypte ene jeeya oɗon liste rouge mo Angleterre waɗi. Hol pays ɗi ngannduɗaa ngala fartaŋŋe yaade? Mbele so ɓe ngarani e pottal paangal woni troisième journée o, mbele watta pénalisé équipe o? Ko kulhuli quoi. Eyyi, bon, no foti wawde waɗde kulhuli, parce que enen, l'équipe Sénégal sans Sadio Mané, équipe Sénégal sans Cheikhou Kouyaté e ɓen ɗon, ko ene waɗi kulhuli no feewi, ene waɗi kulhuli, mais bon, il est probable peut-être que dañen une autre stratégie mo nganndanɗaa hoore ma, parce que no wawi taw CAF aussi maɓe ƴeewan yimɓe, walla FIFA ma ƴeew aussi ƴewtinde geɗal ngal ɗon, de telle sorte que ɗum ɗon wasa yettade men. Mais en cas goɗɗo, so tawi yettima meɗen kam, vraiment ene waɗi kulhuli. Parce que équipe nationale sans Sadio Mané, sans Cheikhou Kouyaté aussi, c'est vraiment Sans Edouard Mendy. Sans Edouard Mendy aussi. Vraiment, te hannde Edouard Mendy hannde, hannde, ah, woni fierté Sénégal fof, hannde vraiment. Presque pratiquement, mais aduna o wona ɗum ɗo, parce que hannde sa ƴeewi Edouard Mendy hannde ko meilleur gardien de l'UEFA. Meilleur gardien de l'UEFA. Donc on wasde ɗum e nder match, wona hunde wande ɗum ɗo quoi. Vraiment. Mais quand même, au moins enen jogui assurance, parce que 6 points men ɗiɗo, wonko gollani men ko heewi quoi. Wonko gollani men ko ɓeydanɗen quoi. Mais holto jinnomi arde, alani so ɓe ngari yaade ma wono caɗele, mais hanki a haali ngannduɗaa kay ko Aliou Cissé, changement makko holko addi. Ko hunde heewani, parce que bon, voilà, Sénégalais ji, une majeure partie, mi aran hen joni joni, ngannduɗaa ko kuli kuli to bannge Aliou Cissé. Caggal ummaade ne éliminatoire mondial, ene wayno ngannduɗaa ko o CAF, walla mbiyen tirage au sort Coupe d'Afrique 2022 yalti, poɗɗo yuɓɓine to Cameroun. Ene wayno ngannduɗaa ko Sénégal anndi poule mum. Malawi en, bon, voilà, e geɗe mbaɗ noon. Kono kay anndaama poule o, kene hayndi quoi, en fait, kene hayndi, parce que alaa de ngannduɗaa ko des géants d'Afrique. Ene wayno hollitaama Sénégal ɓuri wonde favori oɗon poule. Mbele ngannduɗaa kay yo aan, hol analyse ma e oɗon poule, holko njiiɗaa heen? Parce que, bon, voilà, nan ɗon. Eyyi, bon, aɗa anndi min mbiyatmi tout le temps que wotte ɓe njaɓat mukk wiyede wonde favori. Favori moƴƴani. Favori moƴƴani. Hay sa wiyama favori, jaggu hoore ma an a wona favori. Sa wayi noon tan, kala ɗo mbaɗaɗa a yahat. Mais sa wiyama favori, a holli an ka favori. Mais ko ɗum woni ko surprise aji garoɗi, parce que y a plus une petite équipe, hein. Équipe tokos natti wodde aduna o. E surtout noon jaaɗo ha waɗi qualifié e no jeu les, ɗum ɗo qualification mondial. On wona une petite équipe. Donc c'est des équipes qui demandent beaucoup de respect. E tant que noon aɗa yaha e match uji ɗi, aɗa yaha heen, aɗa jogii respect moƴƴo, tout le temps ene waawi Allah hokkuma ɗum ɗo. Parce que so tawi an a yaari, an a hulani. A faami? Sa yaari aɗa joué match a hulani, mais ko ɗon bettere ara fima. Mi annda sa faami. Mi faami, d'accord, mi faami. Ɗon bettere heewi arde neɗɗo taw ma fima. Mais so tawi noon an aɗa jogii réserve, kani min de, mbeɗen waɗoya rencontré une équipe mo ngannduɗaa hoore ma, ene waawi fiide, mbeɗa waawi ɗum fiide. Ma daro darnde tiiɗde. Mbele an bannge entraîneur to a hulani? Non, Aliou Cissé min mi hulani, parce que min mbeɗa anndi Aliou Cissé omo jogii joom. Omo jogii joom. Eyyi, omo jogii joom. C'est vrai noon omo jogii des lacunes. Base wonde ko joom e expérience ɗum ɗa Aliou Cissé. Aliou Cissé omo jogii ala ɗum ɗo, ala expérience. Bon, ɗum c'est vrai no waawi ala expérience ni, kono ko ala wonen qualité ji, ɗum wiye qualité ji ngannduɗaa ko entraîneur. Eyyi, aɗa anndi Aliou Cissé, sa ƴeewi gila, sa ƴeewi Aliou Cissé gila mo joueur, gila mo fetta, won oɗo gooto, jikku gooto gonɗo e makko. Jikku on ɗon, sa ƴeewi kala ɗo yehi omo nawra ɗum ɗon. Bravoure. Eyyi. Omo nawra on ɗon jikku. Jikku, c'est-à-dire kanko ko jambaar, ko kiroowo. Aɗa anndi moƴƴi e neɗɗo fof ko kiroowo. Kadi kanko yiɗa fiyeede, o fiyat tan. Kadi ayi des fois minen, min, bon, min Mais Aliou Cissé ala bajotooɗo, c'est sa daari ko tour Aliou Cissé o fof, à part Tony Silva hay Oumar Daf, ko heddi o fof ganduɗa ko tubakoɓe. Aliou Cissé beele mo jogui bajotooɗo? Ay, en ɗufi en technique seeɗa quoi en fait. Eyyi, non, aɗa andi toon aussi no wawi wonde peut-être en manque. Aɗa andi neɗɗo aussi, neɗɗo fof e jikkuji, neɗɗo fof en jogui jikku muɗum quoi. En jogui des qualités ɗe ganduɗa hoore ma peut-être e on banggue, banggue wasde nande waji ene wawi taw omo jogui ɗum ɗon. O yaare, o yaahe haqqille makko tan kanko. Aɗa andi noon équipe, quand on dit une équipe, ça veut dire que vraiment aɗa sohla miijoji yimɓe heddiɓe. Mais so tawi an tan goto yadata hoore ma, ça veut dire que ce n'est plus une équipe, an jogui, an ƴetti responsabilité hoore ma. Eyyi, des fois noon won certaines responsabilités sa ƴetti ɗum, a faami, kaɗa yoolo. Heddo noon banggue goɗɗo o woni ay Sénégal hande, presque les 16 millions de Sénégalais tous c'est des entraîneurs. Hen goto foof ene jogui gandal football. Goto fof ne jogui miijo mum quoi. Eyyi. Bon, ɗum noon kadi wawa yaade. Ouais, exactement. Eyyi, il va falloir ko o waɗa hen choisir hunde, o suɓa hen hunde gandanɗa hoore ma ɗum ɗo, so suɓi ɗum ene wawa walliddemo. Mais tawi comme par exemple o wi o ƴetta idée ji Sénégal, les 16 millions. Moussa Niane fof kala ko miiji. Eyyi. Mais ene wawi wasa, ene wawi wasa, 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 donc waɗa exception quoi. En tout cas yonti ko ganduɗa oɗon mayo waɗa hoodere han kadi ne, ko ɗum mbasiyoɗen Aliou Cissé. Mais anna e oɗo tuma mo kaldeten Fouta Koumbalou Mama, saabu ganduɗa dina waɗama e jeygo wotere kala fettan hoore mum. Ene wayno des produits locaux nan toon. Hande diwan Dimat aɓene e nawetan. Ganduɗa ko zone uji nene e nawetan quoi. Beele ganduɗa ko football oɗo local, holko wara waɗa ɗum boosté? Na Abbas, hayso équipe ganduɗa o yalti toon, an ganduɗa mi haalta région Matam, kala mo diwan mon, bon, voilà. Équipe so yalti toon wawa yaade ha wooda équipe men enen Fouta ngo. Sabu sa haalama Fouta ngo, non, mais holto problème, holto problème? Ene muusi ña, vraiment tu m'as donné une occasion. Ene muusi, parce que ay sa yeehi Fouta, ma taw toon des produits extraordinaires. Produit ɗi gandanɗa hoore ma ɗi, ene mbawi addede joueur ɗo e championnat meɗen. Taw ko c'est des jeunes extraordinaires mbimami. Gandanɗa hoore ma ala tricherie, ko qualité jogui. Ko sukaɓe gandanɗa hoore ma, machallah. Je donne des exemples. Minen joni, a yiyat, sa yeehi, e min, équipe aji keewi éliminede boom koye ke phase finale départemental. Départemental, ouais. Ɗon ɓe keewi hankkadi joɗɗinede. Parce que ɓe ngala suivi, ɓe ngala ummotoɓe ɗo ene ngara ene mbaɗa inspecté. Hay sinno des fois, des centres de transformation, équipement uji sa ɓe ngala ɗum noon. Ɓe ngala ɗum. Keewi jiiɗa plastique petirta. Plastique. Des fois les terrain ji ɗi sah, a tawat terrain ji ɗi wona terrain ji baɗɗi adéquat e football. Eyyi, mais ɗum fof ene muusi. Vraiment, min j'aurais souhaité vraiment mi waɗa lancé appel ni. Mi waɗata lancé appel e gouvernement o. Mais vu que cette émission elle est très noble, te ko émission gandanɗa hoore ma ko fulɓe. Mais mi mbaɗa mi lancé appel ke yimɓe men, alɗuɓe men. Yooɓe dutto Fouta. Sukaɓe men nan toon mbawi bal ha wona seesa. Sukaɓe men nan toon. Allah ene wawi ɗumen bal ha wona seesa. Te so mballama hande gonata ko janggo Sadio Mané ne. Mais bien sûr que oui, Sadio Mané hande sa yi ɗum nen, sa yi Bambali, holko waɗata toon investir? Hande mo, par exemple, dara Kalidou Koulibaly Nganno. Voilà. Ko diwan amen, Nganno mo o toon golle kewɗe. Ah, vraiment. Mamadou Niang en, bon, voilà. Donc pourquoi pas en mbawa wadde investir e sukaɓe ɓe? Parce que football hande ko ɗum ngesa ngaalu, hein? Ngesa ngaalu. Ngesa ngaalu. Ko facteur de développement quoi, en fait. Facteur de développement, voilà. Donc, sa yi yimɓe mbajo tan mbiyata ko mbanne min hôpital, mbanne min école aji. Beele école aji football, centre de formation, parce que hande Dakar kala to jaɓuɗa ko centre de formation Thiès en. Mais ganduɗa ko ɓeɗon il faut ɓe mbaɗe boosté, il faut ɓe mbaɗe encadré. Beele ganduɗa ko état o kadi watta erago mabɓe wadde noon des centres de formation. Oui, ko noon eragam ni yahat ke les ministres, Alpulaar, ministre ɓe Halpulaar wonɓe toon ɓe. Parce que mbeɗa wawi wiide, hein, des fois aussi le président Macky Sall wonko walliti toon, hein, parce que cadre uji gonɗi toon, hein, hande on a des directeurs généraux, des, machallah, eɓe keewi. Mais yooɓe mbaɗ feere kamɓe ne, eɓe jurnoto football o, côté football o, ene waɗi fayida no feewi. E ɓe jaaha e banggueji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi, ene waɗi des centres de formation taw ko football. Waɗe créé. Minen o chez nous, won doyen amin goto, je profite de cette occasion, o wiyete ko Grand Diouk, doyen Diouk. Mais on jogui ko école football, mais ala moyen. Mais il a presque 70 ans. Mais amour makko fof ko football. So école uddi joni, il forme des jeunes. Te an joni sa woni suka joni, comme par exemple à l'école tu es nul, a jeeyatake ɗum, a jeeyatake. Bonne note. Il faut que daña des très bonnes notes. C'est un grand monsieur mo gandanɗa hoore ma, il mérite vraiment d'être soutenu. Ko noon tigi, haala ma yooɗi feewi, ene wayno oɗo sahaa haa ɓene ngannduɗaa ko wiyetee nawetaan to Fuuta to ngannduɗaa ko eɓaaji walla mbiyen ngannduɗaa ko fuɗɗiima, pottiɗe ɗe fuɗɗiima ngannduɗaa ko no haanirta ni. Zone uji fof nene puɗɗi poule uji mumen, sabu oɗo sahaa min mi haala zone B, zone 3B mo Ogo, ene wayno noon ngannduɗaa ko pottuɗi ɗe poule uji peccaama, kono kam mboɗo anndi no wayi siforaade fof, Gerli kam moom alaa, kala mo ɓe jaggondir toon kam ko ni tan. Fiyaɓe. Ii, Gerli moom alaa oɗon picce, bon, voilà, haɓe nganndi minen, haɓe nganndi min très bien. Donc nak, poule uji peccaama, Abbas, eɗen mbiya ngannduɗaa ko yeeɓiyankooɓe Piindi TV, alani pulaagu hannde hormi Piindi, horsini Piindi, yiɗi Piindi. Eɗen mbiya ɓe ngannduɗaa kala jogiiɗo information, kala ko faati football, walla les résultats de toutes les zones, aɓe mbaawi waɗde en contacter, on va diffuser ça. So ɓe njogii même les images, les vidéos, haɓe mbaawi tottude en ɗum, sabu pulaagu ngu jooɗen ɗo, ko Fuuta e Kumbaalu Mamo jooɗanɗen ɗo. Donc, kala e jogiiɗo maɓɓe image, kala e jogiiɗo maɓɓe ngannduɗaa ko information, poule uji, information ngannduɗaa kadi ko faati e njeñcuɗi ɗin, woni les résultats et les programmes, ene waawi waɗde en contacter e 77 072 48 90, mbiɗen ko 77 072 48 90. Aɓe mbaawi waɗde en contacter ngam résultat ji maɓɓe geɗe mbaɗ noon. Émission o ngannduɗaa hankadi o fuɗɗiima naywude. Eyyi, ko noon, donc, ko yettude Allah e weltanaade mo surtout. Mais également, appel mo mbaɗɗa lancé o jooni, mi waɗa lancé même appel on ɗon à l'endroit de la zone walla commune Fanay walla arrondissement de Thily Boubacar. Nganndanɗaa hoore ma, il y a énormément de zones. Comme par exemple, sa ƴeewi Fanay waɗi ko zone mum spécial. Sa yii Dimat aussi ne waɗi zone Dimat, zone Tulde Dimat. Donc mbiɗa ñaagooɓe kamɓe fof e numéro mo dokkirɗa o, so tawi ɓe njogii des résultats, vraiment mbele maɓe mbaaw addude ɗum, yaltine e Piindi TV, parce que ko ayaw habrirde mo nganndanɗaa hoore ma, ene humpita banndiraaɓe ɓe e ko faati sport, surtout sport Fouta. Donc numéro o ko 77 072 48 90. Ouais. Ceerno Abbas, min calminii, en njuuriima. Mi juuriima. Yo Allah hokku en troisième numéro. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salminaa, juuraama. Merci.